Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo ñalawma talata hawri ko 13 lewru mai hitan ujunaji 2025 addunon habaruji moɗon ɗemgal Pulaar titruji meɗen ɓurɗi mawɗude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ma en ƴeewa hono kanko Donald Trump gonɗo jillu oɗo saha joni to Arabie Saoudite ne yaafade sanction ngaji baɗanoɗi e Syrie habaruji men international ko ɓuri hen hewde koko fate jokkodiral haggongal ha oɗo saha joni toon to leyɗele Sahel e hakkude mum États-Unis kono e ma jaaton to Sénégal kadi ƴeewen dialogue national jogorɗo wadde holko imameɓe Sénégal kaali en ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal ma garta desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mum ma jaafoɗon no fewi oɗo dumol no foof dande koko nanggano ɗum woni en mbawani arde wadde journal habaruji men États-Unis guiɗorɗen ko toon to New Jersey tugnade CNN ko reporti hono kamɓe service immigration eɓen continue ha hande dañde caɗele hakkude mabɓe yimɓe sappoɓe arɓe toon taariɓe toon oɗo nokku biyete Delany Hall ɗum noon ko nokku mo ganduɗa kamɓe service immigration ɓe ƴefti ɗum toon to New Jersey eɓe mbaɗi ɗum nokku ɗo ɓe moftata yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe ɓe nangi takko yimɓe ɓe mbiyata ngala kayitaji walla yimɓe ɓe deportata ko siftinde on tan hono yontere ɓennude hono kanko maire Newark o nangganoma sibabude kanko hoore makko e wiide immigration o tawanoma e ɗiɗon seppoji kanko Ras Baraka noon e wiide makko ko jogui kanko hattan tawde ko maire Newark arde ƴewde tawde oɗon nokku moɓe ƴefti mbaɗi hen nokkuji ɗoɓe moftata yimɓe immigré ji ko nokkuji ɓe ganduɗa en goni ko jimani makko alay saago wara inspecte ɗum kono noon e wiide yimɓe service immigration kanko hoore makko ardi koye yimɓe sarɗiyankoɓe taw ko démocrate en pour arde sabborde service aji immigration ɗon ɗum waɗi ɓe nanguima donc guila somin ɓen ɗo ha hande ne wayno ko kamɓe service immigration ɓe ne continue hande eɓe continue hande yiide yimɓe hoɓe garan ceppa pour wiide wonde nokku o fotani wonde nokku ɗo so yimɓe cokkete e kadi ko noɓe nanguirta yimɓe ndi hen wona hunde o rewde ɗoftinde constitution hande toon to Washington hono kanko Chuck Schumer ɗum woni ko deuxiéme personnalité Sénat ko démocrate e nder déclaration mo waɗi o wi wonde kala yimɓe Donald Trump suuɓi yo ɓeyde toon to département justice yo waɗ ɗumen noon holto ɗum noon firti wonde ko hay goto men fotani arde congrès pour ƴewede so tawi ene jaaɓe walla jaaɓeta donc siftintan tan ko kanko Donald Trump ne wayno o nomi hono biyeteɗo juge Gianni Pirro ɗum noon ko neɗɗo gonɗo toon to Fox News ko joguinoɗo émission ngaji kadi ko neɗɗo supporter makko no fewi o nomi ɗum pour yo won prosécuteur toon to Washington ɗum noon firti wonde ko oɗon ko halfina ko gueɗe ɗe ganduɗa henna surtout kala ko fati enquête aji makko kañum woni toppitiɗe ɗum kala ko fati kadi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe o yiiɗi nanggude walla ɓe o yiiɗi kanko hoore makko portude plainte kanko Donald Trump ko on toppiti ɗum noon ko ɗum waɗi hono kanko Chuck Schumer oɗo saha joni o wi wonde ɗum noon foti yo dartine ɗum ɗo fof no addi ɗum ko sababude ko yalti ko sakkiti ko hono kamɓe Qatar min dokka États-Unis avion goto avion o kadi yo hutere comme Air Force One ɗum noon e wayno ko avion o kadi signature muɗum ko kanko Pam Bondi toppitiɗo justice leydi ndi ko kanko signi ɗum e wiide makko kanko Chuck Schumer ɗum ɗo ko hunde hersinide par ce que ko hunde nde wona hunde gonɗude kadi ko hunde nde ganduɗa nde fotani jaɓede États-Unis ne rokke kadoji baɗi ni henna surtout henna kanko Donald Trump yo hutoro ɗum comme Air Force One ko wawi wonde foof ɗum ɗon kadi ko hunde ko haare wonde oɗo saha joni hakkude kamɓe démocrate e républicain ji en siftinde on tan ko républicain ji kamɓe ɓuuri jogade majorité toon to Sénat e kadi ko so tawi kala nomination mbaɗeteɗo ko kamɓe taw eɓe jogui majorité hawnaki mabɓe ɓennin ɗum hande habaruji men to États-Unis cakkitoɗen ko toon to Washington hono kanko Bill Gates kanko woni cosɗo Microsoft ko kanko woni kadi gardinoɗo ɗum e kanko kadi duuɓi ɓennuɗi ɗi henna kanko wiyeteno ɓurɗo wonde jogade kalis e nder aduna o foof e nder konnguli ɗi o ƴefti o wi wonde ko so tawi kanko biyeteɗo Elon Musk o ƴeewitima gueɗe ɗe waɗata ɗo joni ene wayno ko mono waɗa sukaɓe ko million ngaji sukaɓe taw ko sukaɓe wasɓe e aduna sibabude peeje ɗe o wallodirta e Donald Trump surtout dartinde won balle kewɗe ɗe ganduɗa taw ko organisation ngaji international walla organisation ngaji ɗi Amérique support no dokkanno ɗeɗon balle noon e wiide makko ko guila e safaruji ha e ñamde ha e gueɗe batuɗe ko fate e jangde e gueɗe ko way noon e ɗum ɗo foof ko sindomo kanko Elon Musk mo ƴewanno ɗiɗo million ngaji sukaɓe miskineɓe ɓe maayoɓe walla perdoɓe ɗeɗon balle sibabude kanko Donald Trump ɗe mbaɗata ɗeɓe ndewi oɗo saha joni eɓe dartina
won kaalisaji jahannoji e ɗiɗon organisation ngaji o kanko Elon Musk o waɗatan ɗum ɗon donc siftin ɗon tan Elon Musk kañum wiyata hannde kañum ɓuri jogade kaalisi aduna kono noon kadi Bill Gates kañum woru mum meeɗi wonde o même place e kadi kanko Bill Gates o meeɗi ngol ɗo woni laawol makko ɗiɗi o haali no wi wonde ko Elon Musk no foti rentade nadde politique gueɗe ɗe waɗata ɗe waddude gouvernement goɗɗo oɗo saha joni par ce que ɗum ɗo fof ko ene wawi wontene ɗum caɗele ko wawi wonde fof kanko Bill Gates kanko Bill Gates mon continue ha andi wiide wonde ko hawnaki ma pelle goɗɗe ɗi ganduɗa ene taw ko ndewani laamu États-Unis ma continue wawde supportude ɗiɗon organisation ngaji ko ene danda sukaɓe hewɓe kadi e aduna ha hande habruji men to États-Unis toon to Georgia ñande 5 lewru me suka debbo goto jaarowo e duuɓi 19 nanganoma toon ɗum noon nangirno ko sibabu ɗum dongno oto e kadi won nokku ɗo wonno ɗo tourni ɗo en ɓe mbi wonde no tournir ni woni woni o yaɓɓi kuule trafic donc nde ɓe nangimo ɗo ɓe nayimo toon ko to police gonɗon wuuro wiyetengo Dalton ɗum noon toon to Georgia en wayno caggal muɗum e o soka toon on ɓinnina en toon to immigration ɗum noon ko sibabunde wonde ko kanko hoore makko o ala kayitaji caggal muɗum ñande altini hanki ono kamɓe police Dalton ɓe ngari ɓe ƴeewi vidéo ji walla caméra ji gonɗi laabi ɗi nde ɓe tawi wonde ko kanko suku debbo oto mo kondiranno wona on ɗon oto deke tournugol ngol moƴƴani ɗum waɗi donc ɓe jalti ɓe mbaɗi déclaration ɓe mbi ɓe gonde kala ko ɓe takkunomo ene wayno ɓe goppi eyyi kono noon ko hawni hen ko immigration ha hande ne wayno ko salimo oppudemo kanko suku debbo tugnade hande kayitaji avocat makko ko haali kanko suku debbo biyeteɗo Jimena Arias Cristobal ene wayno o ari ɗo e leydi komo yaara duuɓi 4 nde wari ɗo nde wonduno ko jinnam makko e kadi nde fonno wadde kayitaji pour ko mbiyata Daka ɗum noon ko Daka ko sukaɓe addaɓe ɗo e nder leydi États-Unis tawne goni cukalon son nde fonno wadde ɗum nde ene wayno ko taw ko kala ko fati Daka taw kayitaji mum dartinama ɗum noon ko ɗum woni ha nde andaka taw holko woni situation makko hay sinde police ko nangirnomo ko en woppimo oɗo sa joni woni immigration jogimo toon ko kaso goto gonɗo toon to Lumpkin ɗum noon ko Georgia ɗum noon ɓe mbi wonde ɓe goppata ɓe goni koye ankidde ƴewde holno ɓe mbaɗata tugnade noon e avocat makko biyeteɗo Charles Cook ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kanko hay sinde police ko takkunomo fof accimo en wayno immigration hande nen continue hande ne ene wiya ne déportamo ene nawatamo leydi ndi ganduɗa kanko hoore makko ala mo andi toon ɗum ɗo fof no hulde tan wonde ko oɗo saha joni noon kamɓe police gonɗo toon to Dalton kamɓe procureur uji Georgia ene wayno ɓe dakkodirani immigration kala ko fati nanggugol oɗo suka debbo jaarowo joni e duuɓi 19 kono noon gaddaɗo ɗo e leydi hen yaara duuɓi 4 toon to California no sukaɓe ɗiɗo takkunoɓe nder hitan 1990 en mbari yimoɓe bawmen hono kanko biyeteɗo Eric Lil Menendez ene wayno hande ñawowo goto toon to Californie biyeteɗo Michael Jessic ene wayno o firti ñawore mabɓe nde ɓe ñawno nden ko kamɓe yoɓe cokke ko hedde gurdam mabɓe ko taw ɓe jograni yaltude kono e wayno kanko juge o wi wonde ko caggal nde ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo gila nde ɓe ñawete hitan 1990 ɓe meeɗani salade wonde ko kamɓe mbari ɓe mbi wonde ko kamɓe mbari jinnaɓe mabɓe kono e wayno ko caggal nde kadi nde lettre uji walla caggal kadi nde jiiya kamɓe koye mabɓe hol gurdam ɗeɓe guuri toon to kaso e kadi holla bojji ɗeɓe goni e hol kadi holko woni sababu ha addi bargol jinnaɓe mabɓe ene wayno kanko juge o wi wonde ñaawo o wi wonde ko o watti ñawore mabɓe yoɓe cogui duuɓi 50 taw ɗiɗon duuɓi 50 ɓe mbawi kadi yaafede caggal muɗum ɗum noon firti wonde ko tugui hitande 1990 ha oɗo ñalawma ɗo gonɗen kamɓe eɓe poti jogade te yaafede ɗum noon ko mbiyata parole hono kanko juge o wi wonde ko gonga o yamiri wonde ko ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo yoɓe kaso mabɓe usti kono noon o yamirani yoɓe goppe goppugol mabɓe fawi koye goomu gonɗo toon to kasoji biye goomu o taw ko kañum hoore mum ñawata wiide wonde ko oɗo cogonoɗo ene wayno ko wawi nehade oɗo cogonoɗo ene foti hankkadi oppitede sibabunde duuɓi ɗi waɗi kaso ɗi hankkadi joni kono noon ne wayno so tawi oɗon goomu kadi yamiri wonde kamɓe ɓeɗo ɗi yo goppe ɗum no fawto hankkadi koye gouverneur mo Californie
pour wiide aha ɗum noon ko ɓeeɗo oɗo goomu ko yamiri ko jaɓi ɗum noon walla kanko gouverneur o salo e nder yeru dokkaɗo hono kanko gouverneur Newsom Gavin Newsom ene wayni kanko hoore makko meeɗi salade laawol gotol nde neɗɗo goto mbiyatnoɗo kañum hoore mo waɗi Robert F Kennedy nde wiya wonde yo rokke parole yaafe ono kanko biyeteɗo Siram ɗum noon e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ene wayni ko goomu gonɗo toon to kaso yamirinomo yo yaafe o yaltine kaso kono e wayni ko kanko gouverneur Gavin Newsom ene o sallinoma ɗum noon ko wawi wonde foof oɗo saaha joni wayni ndeɗo ñawore yani wonde ko kamɓe ɓeeɗo sukaɓe ɗiɗo warnoɓe jinnaɓe mumen toon to Californie e ñawanoɓe kadi e hitande ujunere e 1979 koɓe ñawano wonde ko maɓe gone kaso haaɓe maaya e wayno oɗo saaha joni hono kanko ñaawo wayli ɗum o wi wonde koɓe cokkata tan duuɓi 50 ɗum noon ɗum woni donc duuɓi 50 ɗi tawde ɓe guila 89 ha oɗo ñalawma ɓe goni ko kaso hawnaki maɓe mbaw hebde ko mbiyata parole yaafede pour ɓe goppite tunnare hande kabaruji gummi toon ne wayno ko ñande 13 lewru daroton nduku nden woni onde oɗo goomu gonɗo toon to kaso ƴewtoto so tawi ene wawi yaafadeɓe kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo sokaɓe walla ñawaɓe guila hitande ujunnaje guila hitande ujunere 1979 hono biyeteɗo Eric e Lil Menendez. Habaruji men États-Unis cekkitorɗen ko toon to Washington ene wayni ko ñande alhamisa ɓaawo janngo ɗamina hono kamɓe ñaawoɓe wonɓe suudu ɓurtowndu ñaawirde o États-Unis Cour suprême ɓe jogori jooɗaade pour ƴeewde haalde ko faati e oɗo proposition mo kanko Donald Trump waɗno pour wiide wonde ko kala neɗɗo jibinaɗo ɗo ene so tawi yummuɓe bawmum jogaaki kayitaji américain ji fotani heɓde kayitaji leydi ndi ɗum ɗon noon ene wayno ko guila nde wa haala ɗum nde kanko Donald Trump woni juge goto juge district kañum ko ɗum bloquino ndeɗon ɗaɓɓante ɗum waɗi donc ne wayno ko ɗaɓɓande nde rewi ha yetti toon to Cour suprême kono noon ene wayno oɗo saaha joni tugnade CNN hande no enquête mo waɗi wi wonde ko sibabude ñawoɓe wonɓe toon to ɗo suudu ñawordu hawnaki ɓe mbawata haalde ko fati est ce que oɗo ngal ɗo kuulal ko kuulal jaadugol e constitution kono ɓe jogori haalde ko holno kanko Donald Trump décision ngaji makko walla jamiroje makko gummiɗo toon to Maison Blanche holno camminirata samminɓe ɗum ɓe en wona kadi e o ɗiɗon état ji ɗi ɗon ngal ɗon ndeɗon ɗaɓɓande wanno donc ne wayno ko ɗum woni komi jogori haalde eyyi kono noon kadi tinama kadi hande tugnade CNN ko woni yimɓe ñawoɓe wonɓe toon to Cour suprême wonen puɗɗima déjà e sibabu nde halluji men sibabu nde kadi kañum koye men intervention ngaji men mbaɗata fuɗɗima famede wonde ko kamɓe Cour suprême soɓe pelliti ƴeftude yamiroɗe walla ñawore toon wonnata ñawore kayre kamɓe fof ɓe nanodiri par ce que oɗo saaha joni tugnana hande CNN ene wayno koɓe fecciɓe ko ɓuuri hewde mabɓe surtout yenna ko conservateur uji ɓe kañum en koye men gabbi ko Donald Trump ha heddi hono kanko Jean Robert kanko Amy Barrett ko heddiɓe fof ene wayno ko surtout yeno kanko Clarence Thomas e kanko e juge habbitata ko Donald Trump kono noon en faama hono heddiɓe en kamɓe libéraux ji justice e kamɓe ñawoɓe heddiɓe en e surtout kanko Jackson cakkitiɗo nadde toon Cour suprême eɓe mettinoɗo saaha joni toñangueji nguɗo laamu waɗata e kamɓe ñawoɓe surtout enne ñawoɓe wonɓe less ɓe ganduɗa en nguɗo laamu nen continue ne nanga ɗumen walla ne continue ne toña ɗumen ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa hawnaki ma jogo effet ji e jonde mabɓe nde ɓe jogori wadde ñande alhamis ko fati e haalde ngal ɗo ndeɗo ɗaɓɓande wiide wonde ko kala jibinaɗo ɗomo jinna mum gona citoyen ji fotani wonde citoyen. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international toon to Gaza tugnade kadi ko Al Jazeera haaɗi ene woni Israel woni ko fewnitade balɗe garoje ɗe pour yande toon e Gaza kadi janngu ngu ganduɗa kewgu doole ɗum noon tugnade hande Al Jazeera ko haali ɗum noon ko caggal nde kamɓe ko Israel nde ɓe continue e tuggi tan mois d' avril ha ɗo gonɗen ɗo en hadde kala ko wiyete balle nadde toon to Gaza nde continue hande continue bombardude hôpital uji e nokkuji ɗi ganduɗa en yimɓe Gaza naɓe ne corni hen walla koye noon ene woni oɗo saaha joni ɓe pelliti kadi addude arme maji maɓɓe foof nadde toon to Gaza kadi ƴeewde kadi muñude kala ko heddino toon ɗum noon tugnade Al Jazeera ko haali ɗum ɗo fof noon ko support mo ganduɗa tugnade hande Al Jazeera ko support kamɓe américain ji ɓe jogui tugnade hande kadi ko Al Jazeera haali ono kamɓe États-Unis ene wayno ko oɗo saaha joni ɓe mbi gouvernement kesso gonɗo toon to Syrie o
ɓe gittu kala sanction ngaji gonnoɗe e siri sibabunde ɗum noon kanko Donald Trump haali ɗum kadi koye nder jillu makko ngu woni oɗo saha joni toon to Moyen-Orient e ɗum noon e nder nguɗon jillu kadi o wi wonde ko sanction ngaji pawnoɗi e kamɓe Syrie ɗi ko pour pinde Syrie sibabunde oɗon saha kadi laamu Syrie kañum hoore ne jaɓi wonde ko Syrie yeyno wallodira e wadde boniyankoɓe pour wadde boneji e aduna he oy kono e wiide makko kanko Donald Trump ene wayno oɗo saha joni tawde ɗum ɗon waylima mo yiɗi wallude Syrie kañum hoore mum mata walla ene matir leydi mum kanko Donald Trump noon oɗo saha joni woni ko toon to conférence gonɗo toon to conférence ko fate e enne ko mbiyata investissement ji taw koko fate e joom kalisaji en holno kalisaji mbaɗirte investissement toon to Arabie Saoudite siftinde on tan ko en jillu makko kadi ko kanko Donald Trump ene wayno signidiri e Arabie Saoudite ken wona $6 milliard ɗum noon ko fate e kaɓɓirɗe eɓe jeeya kamɓe eɓe jeeya Arabie Saoudite ɗum ɗo fof noon ko sibabunde e wiide makko kanko Donald Trump ko ƴeewde beele Arabie Saoudite kadi ene wona kañum hoore mum e mbawa hudorade ɗum pour wallude Arabie Saoudite beele Israël ene wawa wasde wonde beele ene wawa hawride leyɗele arabeɓe toon to Moscou kono kanko capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso e nder jokkodiral ngal wadde janiyankoɓe o haali haaluji kewɗi surtout henno kadi o semtini hen hono général Michael Langley noon ko général américain gardiɗo armement ji gardiɗo militaire ji gonɓe toon to Afrique mbiyata Africom e nder oɗon ko haalnode nde wonde toon to congrès wi wonde ko kamɓe Burkina Faso e surtout laamu makko kanko Ibrahima Traoré ɓe kutorɗa eɓe kutoro kanŋe gasereɗo toon to Burkina Faso pour sodde kaɓirɗe ɗe ɓe kutorto pour habde wadde boniyankoɓe kanko Ibrahima Traoré no o semtini ɗum ɗo o wi wonde ɗum ɗo ko camde e kadi o wi wonde e nder konngol ɗe waali o wi wonde ko leydi Burkina Faso muɗum e kañum jogii o ɗum kadi no mo yiɗi jokkodirde fof ma jokkodir muɗum o wi ko ɓen ɓe jokkodir ɓen ɓe Burkina Faso siɓi yo jokkodir ɓen ɓe Burkina Faso suɓi ene jokkodira e mumen ko mbawi addande Burkina Faso fof wona haajo e goto o haali kadi o wi wonde ko musimo tan o ene wayno ko oɗo saha joni ko kamɓe yimɓe joom leyɗele joom dole en ɓeɓe continue hutorade ɓaleɓe habde ɓaleɓe hono mumen o wi ɗum ɗon kadi ko hunde kadi nde musdemo o haali hen o wi wonde ko surtout hen e oɗo campagne mo kamɓe américain ji ɓe goni ene wayno kaɓe kutoro kadi ɓalleji hono makko pour wallude kañum hoore mum tan wawi wallude ɓe wadde haalluji ɗiɗo ɗi gona gonga o wi ɗum ɗon kadi o haali hen kadi haalluji surtout en o wi ko ni ɓe mbanno kadi Liby à chaque fois no kamɓe ɗeɗo leyɗele joguiɓe doole eɓe goni ɓe jiiɗa tan kala ko woni leyɗele développetoɓe surtout wayno Afrique daña hoore muɗum oy kono ne wayno ko oɗo saha joni yimɓe o wi kadi yimɓe ene foti famde hankkadi jeunesse africaine faami kadi ɓaleɓe fof paami wonde kane wayno ko leydi makko kanko Burkina Faso koko jogori continue yaarude yeeso o haali kadi gueɗe kewɗe nde ganduɗa laamu makko waɗi surtout henna guila ko ardi toon laamu ngu e guila surtout henne ɓamtare fatude e ndema ɓamtare fatude e surtout arme mabɓe o arme mabɓe ko jogui hande ko ene meeɗani jogade ɗum o faati hen o haali hen kadi gueɗe kewɗe patuɗe hen kadi infrastructure ɗum noon ko faati guila e laabi hen ha e auto ha e laabi hen ha e aéroport uji hen ha e gueɗe paɗ noon ɗum ɗo fof wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa ede waɗi ɗum en anda kadi kanko Ibrahima Traoré tumnata hande Sputnik ko haali wi wonde ko ene wayno ko lebbi 6 caggal nde o heeɓi laamu toon kala ñamale ɗe Burkina Faso rewetano ene wayno itti ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré ene wayno ko bismanoɗo toon to Moscou ɗum noon tawede ñalawma manditare hono kamɓe rusinaɓe mbiyata ko ñalawma nde ɓe keeɓi koye mabɓe kabruji noon ma nawe en toon to Niger hono kamɓe Amérique e nder konngol gomigol toon to ambassade mabɓe gonɗo toon to Niamey ene wayno ambassade mo Amérique wi wonde ko États-Unis no ko continue ñoɗo sa jogade anniye e jokkodirde e continde jokkodirde e Niger pour habde wadde boniyankoɓe donc e nder communiqué gommiɗo toon to ambassade mo États-Unis gonɗo toon to Niamey e wiide communiqué o kadi ngal ɗon jokkodiral ko pour ƴeewde beele dajere no wona e oɗon nokku gonɗo biyeteɗo Sahel ende surtout kadi habde continde habde kadi e kala ko wiyete wadde boniyankoɓe toon to Afrique de l'Ouest communiqué o hande kadi continue wi wonde koye wayno ko États-Unis e Niger eɓe jogui ene wayno kamɓe ɗi fof ɓe cohli ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en
wallude hoɗɓe e oɗon région beele ene dañi deejre en dañi kisal ene dañi kadi ɓamtare kadi en beele beele ɓamtare kadi ni yiye nder oɗon nokku beeteɗo Sahel. Donc ɗum woni donc ɗum waɗi donc eɓe ko ɗum waɗi kamɓe ambassade o kadi e nder communiqué o haali eɓe continue eɓe ñaagui kadi wonde koye jokkodiral ngal kadi yo ɓeydo hakkude leydi États-Unis e leydi Niger. ɗum noon ko konngol gummingol e kanko biyeteɗo Elizabeth Fitzgibbon ambassadrice maɓe gonɗo toon to Niamey Niger. kono noon siftinde on tan ko ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbawino addude militaire uji maɓɓe toon to Niger e nder tuggi hitande ujunnaji ɗi 13 ɗum waɗi donc ne nder mem heblonde ɓe mbaddanji kamɓe militaire uji américain e militaire uji Niger ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗi 17 ɗum noon ɓe 17 ene wayno ko militaire uji 4 Amérique naɓe mbaranoma toon surtout toon to wuuro wiyetengo sar wuuro wiyetengo tongo ɗon wuuro woni koye région biyeteɗo Tilaberi ɗum noon ko frontiére mum hakkude mum Mali. kono en siftini kadi wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗi 24 kamɓe laamiɓe joni ɓe mbawini wiide wonde ko kala jokkodiral gongal hakkude Niger e États-Unis ɗum noon ko contrat ji militaire uji ene wayno han kadi ɓe gultima ɗiɗon contrat ji. ɗum waɗi donc ene wayno ko Niger e Amérique cuɓi woɗɗodirde kala ko fate jokkodiral. oɗo saha joni andaka noon oɗo communiqué mo ganduɗa kalaɗo toon surtout en tawta ko ambassade mo États-Unis haali ɗum e surtout kadi tawde ƴewde kadi oɗo saha joni ɓuuri mawde ene woni hakkude kamɓe Burkina Faso e États-Unis holno ɗum jogori waade. kabruji noon ma nawe en toon to Niger hono kamɓe Amérique e nder konngol gummingol toon to ambassade maɓɓe gonɗo toon to Niamey ene wayno ambassade mo Amérique wi wonde ko États-Unis no ko continue oɗo saha jogade anniye e jokkodirde e kontinde jokkodirde e Niger pour habde wat boniyankoɓe. donc e nder communiqué gommiɗo toon to ambassade mo États-Unis gonɗo toon to Niamey e wiide communiqué o kadi ngal ɗon jokkodiral ko pour ƴewde beele deejre no wona e oɗon nokku gonɗo biyeteɗo Sahel ende surtout kadi kontinde habde kadi e kalko wiyete wat boniyankoɓe toon to Afrique de l'Ouest. communiqué o hande kadi continue wi wonde ko ene wayno ko États-Unis e Niger eɓe jogui ene wayno kamɓe ɗi fof ɓe cohli ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en wallude hoɗɓe e oɗon région beele ene dañi deejre en dañi kisal ene dañi kadi ɓamtare kadi en beele ɓamtare kadi ni yiye nder oɗon nokku beeteɗo Sahel. donc ɗum waɗi donc eɓe ko ɗum waɗi kamɓe ambassade o kadi e nder communiqué o haali eɓe continue eɓe ñaagui kadi wonde koye jokkodiral ngal kadi yo ɓeydo hakkude leydi États-Unis e leydi Niger. ɗum noon ko konngol gummingol e kanko biyeteɗo Elizabeth Fitzgibbon ambassadrice maɓe gonɗo toon to Niamey Niger. kono noon siftinde on tan ko ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbawino addude militaire uji maɓɓe toon to Niger e nder tuggi hitande ujunnaji ɗi 13 ɗum waɗi donc ne nder mem heblonde ɓe mbaddanji kamɓe militaire uji américain e militaire uji Niger ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗi 17 ɗum noon ɓe 17 ene wayno ko militaire uji 4 Amérique naɓe mbaranoma toon surtout toon to wuuro wiyetengo sar wuuro wiyetengo tongo ɗon wuuro woni koye région biyeteɗo Tilaberi ɗum noon ko frontiére mum hakkude mum Mali. kono en siftini kadi wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗi 24 kamɓe laamiɓe joni ɓe mbawini wiide wonde ko kala jokkodiral gongal hakkude Niger e États-Unis ɗum noon ko contrat ji militaire uji ene wayno han kadi ɓe gultima ɗiɗon contrat ji. ɗum waɗi donc ene wayno ko Niger e Amérique cuɓi woɗɗodirde kala ko fate jokkodiral. oɗo saha joni andaka noon oɗo communiqué mo ganduɗa kalaɗo toon surtout en tawta ko ambassade mo États-Unis haali ɗum e surtout kadi tawde ƴewde kadi oɗo saha joni ɓuuri mawde ene woni hakkude kamɓe Burkina Faso e États-Unis holno ɗum jogori waade. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar ko ɗum min jogonno on hannde habaruji e ɗemgal Pulaar ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo so Allah jaɓi en jarama.